yamde jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni Dakar lamorde Sénégal waktuji ɗiɗi fawi hen to Paris lamorde France. Ahmadou Barouba tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde jamala wale mon bisimilla mon e ley kabaruji ɗi ko ɓuuri hen tengtude oɗo subaka horeɓe Mali noddi ambassadeur Algérie joɗiɗo to Bamako lamorde leydi ɗi ɓe jalti e fedde semokko rendinode nami rendinode état majeur leyɗele nayyi ɓe waɗi wulitande e yesso cuuɗi ñawoji ɗi ɗum fuu ko gam tumude Algérie bonnude dronaji mabɓe jamma capantati go lewru tata ɓuuru no wiyeta go'o lewru ndu gonɗen France yiɗi ko rumtade caɗele hakkude mabɓe e Algérie ko konguɗi Jean Noël Barrot jagorɗo France halfinaɗo jokkodiral leyɗele ɗiɗi ɗe ɗum woni France e Algérie ƴetti pellital fuɗɗitade jokkodiral e fannuji kala jokkodiral moƴƴal e nafowal ɗum holli horeɓe ɓe hande altine jeeɗiɗi lewru nayi ɓuuru ko ñalade hertanade cellal ladonaru to Cameroun diwan rewo leydi ndi ƴewtude safara e nder cuuɗi cafrode ɗi ko hunde nde adoraka no fewi e banggal rewɓe so wiɓe ɓe ɗum no hani saabu wallan sukaɓeɓe tedduɓe bisimilla moon on calmina on jettama on jurama hande ko altine balɗe jeeɗiɗi e lewru nayi ɓuuri hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi laamu Mali ɓayini alet hanki windande nde ɓe kabri e nder mum pellite tati mawɗe fewde Algérie leydi ndi ɓe tuumi bonnude dronaji mabɓe hono goota e laade mabɓe wiroje ñande jamma capantati go lewru tata ɓuuru no wiyeta go'o lewru nayi ɓuuru to Kerol hakkude leyɗele mabɓe ɗiɗi ɗe ɓe nodditi ambassadeur jo mabɓe caggal ɗum leyɗele ASD kañum enne mbaɗi windande ɗe nodditi ambassadeur je mabɓe wonɓe toon to Alger Oumar Mamadou Sow ana artana en keɗoɗen e windande nde général Abdoulaye Maïga jagorɗo kalfinaɗo wertago leydi ndi fiifi ko pelliti tati to nga hen ko adi ko laamu Mali noddi ambassadeur jo Algérie joɗiɗo Bamako gam hollude on metti mabɓe pellital ɗimmal ngal ko Mali yalti e fedde semok renninnode état major leydi nayyi Algérie Mauritanie Mali kami Niger tataɓal ngal ko maɓe joƴƴin wullitande e yeeso cuuɗi ñawirɗi windere gam tumde Algérie to ñangi ɗe pelliti ko caggal eno windande nde wi'iri nde drone mabɓe bonna e balɗe paltiɗe ɗe to Tine Zawaten diwal Kidal woɗɗani kerol mabɓe e Algérie nde holli kadi caggal ɗum gouvernement Algérie nantini e windande wondi bonni drone goto natunoɗo fodde kilométre uji ɗiɗi e leydi mabɓe gouvernement Mali o holli wondi loskoji baɗaɗi hen ɗi gandaniɓe ko alda e sikki ko Algérie waɗi ndeɗo bonande e dow teydi ete noon ɓe mbaɗi ɓataki fewde e gouvernement Algérie gam heɓde famamuyo e sababu majjum kono balɗe tati ɓe keɓani hen jaabuwol caggal nde windande laamu Mali fedde AS nde kañumne waɗi windande e nder mayre leydi tati ɗe Niger Burkina kame Mali nantini noddidde ambassadeur ɓe mabɓe jooɗiɓe Alger gam yewtere ɗum ko gam tengtinde pellital ɗe leydi gollidadi gam denago diwal ngal